nulal maɗa wumtini wumɓe fewni tagore fof a suuɗani kala jamiroje jeyɗo tagore fof في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا. ko wonde julɗo e gonɗinde jangoɓe e janginoɓe Qur'an ɓuri hewde e jangoɓe ɗemgal farayse e yidde wallude jangoɓe e janginoɓe Qur'an addanimo wadde kawgel e inde Akili SA. On final waɗi ko pete ñande e 17 juin 2023 e tawtorede Amadou Ly, directeur général Akili SA. hade puɗɗogol goto e ardiɓe golle ɗe ɓami konngol. président Ahmadou Ly en mbi yo Allah yemmo moƴƴere e ziriji ɗi mbi beltima sabu ɗum ɗo sikki ala ko kamɓe mbaɗana ɗum ɗo so waɗama e nder Fouta ko jannguɓe mbaɗana ko janguinoɓe mbaɗana sabu ko hirjino mango woni ɗo ma sukaɓe ɓeydo yidde alqur'ana ma ɓeydo ƴewtade ma ɓeydo wawde ma ɓeydo ñeññude ɗum wona faaro men. eɗen gandi Pulaar wi gerte jartete koɗo ndemono Fouta noon gerte ndemonomo ɗo Fouta Qur'ana wuurino ɗo ha joni kadi sikki ala ene wuuri ɗo. eɗen jetta mawɓe men adiɓe ɓe jazallahu bil khayrati anna a'immatan lana naqlul qur'ana azban wa salsala. yalla yoɓan en mawɓe men feranɓe en ngolɗo lawol ha newɗen hen ha jettiɗen ɗo. seeren ɓe kadi jarama golle ɗe moƴƴi fewi ziriji ɗi mbi enen jarnoma kamɓe sikki ala ɓe piɓi ko kamɓe mbaɗanɗa gollal ngal sabu no ballirɗaɓe eno kirjinirɗa duɗe ɗe eno kirjinirɗa almuɓe. an andi ko woni fandare ma Allah andi ko ɓuuri moƴƴude yo Allah waɗan en ɗum barke Allah e nelaɗo Cheikh Ahmad Tidiane. caggal ɗum seeremɓe adiɓe haalde ɓe kaali gonga ɓe mbi won seeremɓe ɗiɗo haalɓe ɗo ɓe mbi sikki ala ko qira mana naafa ɓuuri sadde e qiraji keddiɗi ɗi machallah. kadi ko on qira kadi mawɓe men cuɓani en enen fof eɗen gandi kala jannguɗo Chatibiyu ena andi to banggue qira aji ɗi gaariji ɗi ardina toon ko imam Nafa. enen fof eɗen gandi ɗum kanko numéro 1 mawɓe men jeehi toon cuɓani en on imam. ɗum noon ko yettere Allah wadde firti koɓe cuɓani en ko kañum woni ko ɓuuri ko. imam Nafa kanko woni numéro 1 mawɓe men ɓe cuɓani en qira Nafa woni wat Cheikh Galoun ko heddi ko rewi hen. so wonano andi jurnade temps o ala en limtanno no ɓe ndewodirni kamɓe jeeɗiɗi fof haɓe jetto less. kono sikki ala en beltinima musidɗo o en duwanimomo yo Allah yettin fandare nde. alqur'anil karimi kala no waɗira Allah ene jaɓ kala no waɗira Allah ene jaɓ ɗum noon yo Allah jaɓanen fof. min beltima yo Allah yoɓ moƴƴere. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. caggal nde goto e ardiɓe golle ɗe ɓami konngol hollirde tigi rigui holko woni fayida oɗo kawgel dursitagol Qur'an. caggal ɗum Amadou Ly, directeur général Akili SA ɓami konngol ngam hollirde pellital mum e daranade jangoɓe e jangguinoɓe Qur'an. min calmini on goto e moɗon kala e inde mum e yettode muɗum. min gardini e salminago go seerenɓe meɗen mawɓe men tedduɓe wonɓe ɗo henne ɓe. emin ƴetta gon salminago emin pawa ɗum e juuɗe ceerno Abdoulaye Diop jignaɗo men jooɗiɗo ɗo henne o. min calmini kadi dendagal almuɓe e seeranɓe ɓe Allah waddi min gila nde Allah hokki min jogade ngoɗo miijo wadde oɗo musabaqatul Qur'anul Karim mo Akili. min ƴetti salminago responsable uji ɗi e wallidiɓe mabɓe e jury ji ɗi fof min pawi ɗum e juuɗe président Abdoulaye Ndeman. min calmini dendagal jiknaɓe e mawɓe ɓetanaɓe wonɓe ɗo henne ɓe. min calmini yummiraɓe amen e woniraɓe amen rewɓe walla goggiraɓe amen wonɓe e nder dental ngal eɓe jooɗi bowal. min calmini dendagal almuɓe heɓɓe
jeyeede e oɗo musabaqatul qur'an gila nde ɗum fuɗɗi e commune aji maɓɓe e nder gure maɓɓe ɓe jalti ɗon ɓe jeehi e ko innira phase régional walla final demi final demi final uji ɓe jeehi toon ha Allah addi ɓe ɗo hen hannde wonande yettiɓe ɗo hannde ɓe eɓe ngannduɗa henne Allah waɗi jeeyama hen kono keɓani yettade ɗo hen hannde wasata nano jooɗi gure mumen kamɓe fof ɓe calminama ɗo salminago ɓuri teddude nde Allah waɗi min naati e dawrugol woni ko wiyete politique ko min jooɗi min miiji holko ɓen poti wawde waɗande fuutankoɓe kene wona ko ngannduɗa henne yimɓe ɓe ene paama wonde komin gone wadde ko wona sabu amen walla komin naatiri e dawrugol ko wona sabu amen kono ko sababude maɓɓe e yiɗandeɓe e hirandeɓe ko ɗum tagi min naati hen sinno min gardano ko wiide emin cafra ɗonka sabu ene woodi Allah waɗi joni waɗa une semaine mbaɗa waɗa tourné mbaɗa naati e nder Fuuta he puɗɗorimi tan ko gila mbaan Richard Toll mi yehi ha e nder ferlo ngo lorduga mi rewi dande maayo ngo mi yehi e jeeri ndi mi yii ko woni ɗo hene ko woodi caɗele mi ari ɗo pete ɗo puɗɗorimi ɓe kaali ɗo haala probléme ndiyam mbimi ɓe haade mi yettade ɗo mi nani ɗum bangeji goɗɗi kono nde ɓennumi nde mi yii ɗum bangeji goɗɗi somi wino mbaɗa naata e safrude ɗom ka fuutankoɓe mi wawa gaynude ɗum somi wino mbaɗa naata e safrude probléme aji fuutankoɓe e sifa kala mi wawa gaynude ɗum nde Allah addanimi miijo wiide mbaɗa sikki won ko ngannduɗa henne ko gueɗal Fuuta ko hunde nde ngannduɗa henne so en mbaɗi ɗum ma en ɓennin message baɗɗo important ko hollum minen ko danni min e dawrugol ko yidde ɓamtude leydi ndi e nder ɓamtare leydi ndi emin darta ɓamtude Fuuta emin nangi wonde saɗa yiɗi ɓamtude koma ngannda saɗa yiɗi andude koma jannga emin mbawno wadde musaba o wona e français ɓawde minen ko ɗon jangde amen yaade emin mbawno wiide emin mbaɗa concours mathématique woodi élève uji gonɗi ɗo nane terminal uji nane université ji min mbiya ɗumen gara ƴeewen ɓurɗo e moɗon wawde janngude kono nde min ƴeewi nde min tawi won jannguɓe français ene jannga Qur'an kono kadi wonɓe ngannduɗa janngani français ene jannga Qur'an ɗum firti ko janngoɓe Qur'ana ɓe ɓuri heewde laabi temedere e nder Fuuta he ɗum sagi min suɓade ƴettude jangde Qur'ana nde ɗum noon ngannde somin mbaɗi ɗum ceerno Alioune haali ɗum joni min mbaɗiɗe ɗum ko pour hirjinde sukaɓe ɓe min mbaɗi ɗum ko pour wallude duɗe ɗe min mbaɗiɗe ɗum ko pour wallude onon seeranɓe ɓe sabu emin jaagori ko ɗum kadi woni yakar amen min jogii yakar ko so oɗo programme ɓenni ma ɗum naat e nder haqqillaji almuɓe ɓe ɓe ɓeeɗo wattude haqqille e ko ɓe janngata ko ɓe ɓeeɗo himmirde e ko ɓe janngata ko ɓe mbaɗa feere no ɓe ɓurirta waawde ko ɓe janngatno ko min mbiyani ɓe mbawa ko ɓe ɓeeɗo waawde ɗum noon komin arɓe wallondirde e moɗon e ko jeyɗon ɗum tagi mi haali ɗum ko wona goo ko wona ɗiɗi minen ko Allah ardini min sabu ko Allah ƴettata neɗɗo waɗa e muɗum wonɗen gueɗe ha wiye ene naata ko foti de lefol laamu Sénégal kono no Allah ardiniri min ni ko noon min jetti kadi min ketti caggal ɓesɗi ɗi Allah resi min ɗi leader e yiyande amen ko ɗum woni un vrai leader ko neɗɗo mo Allah ardinta rutto hedta caggal ɓe Allah waɗi o ardiɓe ɗum omo wallodira e maɓɓe seede Allah ɗum noon Allah jarama on jarama no ceerno Ismaïla wini alay sago woɗo no fuɗɗori alay sago tan woɗo no fuɗɗori wasata goote meɗen fof ene jogii ko ngannduɗa so ƴewtidima ɗum omo wiya aha sinno en mbaɗino ni ɓeeɗo fewde walla ɓura fewde baasi ala heen ko woni sago ko nde Allah hokki en puɗɗi ɗum e jow jam yo Allah hokku en wortinde ɗum e jow jam sabu en jettima heen so en jalti heen joddoɗen jewtiden ƴeewen andude holko ooñino e ko mbaɗɗen ko holno mbawɗen oñcirde ɗum holno mbawɗen lernirde hunde nde ganduɗa henne wontata ko institution woni wontata ko hunde nde ganduɗa henne diwi Amadou Ly miijoɗo ɗum o wallodiri henne e seeranɓe ɓe diwi seeranɓe ɓe diwi fuutankoɓe ko hunde tan nde ganduɗa henne ko patrimoine mo hay goto wawa andude holɗo ɗum tonni ko noon ɓamtare dañorto Allah jarama on jarama yo Allah wat moƴƴere e nde ɗo jonde yo Allah
hokku sukaaɓe gañiiɓe ɓe naftoraaɗe ko ɓe jogori heɓde ɗo ko min jawi ɗum no feewi noon hay so milliard uji waɗanoma ɗo alquranul karim koko mawni haa pari hay gooto wawa mawninde alquranul karim mbawɗa ko teddinde alquranul karim kono a wawa mawninde alquranul karim min garani pour wiide emin mawnina alquranul karim min ƴetti kadi min jantini ɗum min mbi musabakatul qur'an min mbi akili woni galle gollorɗo mo darnanmi hooram ɗum fof ko kiram sabu oɗon gandi wonde musabaka ene woodi gandaɗo mo seni ko baɗowo e lewru goto ko bale mi mbeɗa sikki eɓe nayi 10e walla 11e édition mabɓe kono baasi ala hen so oɗo musabaka ñiiɓi te ɗum woni ko ñagotoɗen ko so Allah hokki en ha o ñiiɓi ma en jii so Allah jaaɓi nafoore mawde inchallahu taala ma yaltu hen Allah jarama on jarama min ñaago yaafuya e konngidi so tawi woodi ko woni hen merci beaucoup hade makko e jofnude o siftini wonde omo jogii landa dawrugol biyeteɗo yesal en mars omo anniyi ƴamde lefol laamu leydi sénégal 2024 nde o liɓi ngol konngol ko nden président jiri o fuɗɗi golle mum woni e rokkirde résultat ji ɓen ɓe ganduɗa dursitinemo ɗon ɓuran taw ko e kawgel mo Akili SA darni dusitagol ɓuran joni noon gadortoɗen ko candidat ji lesɗi nde sohlaɓe ɓe garoya wattande ceerno Mouhamadou Saïdou Ly to Galoya o dañi 330 toɓɓere oɗo woni 10e kanko tottamo enveloppe makko Mouhamadoul Habib Ba cikkiti garɗo 9e o ko Cheikh Oumar Aj jeeya to Dumga Law o dañi 451 toɓɓere tottatamo enveloppe makko ceerno Demba Jongi garɗo witemo ko Ahmadou Dia Hayre Law o dañi toɓɓe 454 tottatamo lettre makko ko Baba Samba Moussa e yen paam noon kala ko ñaawa ɗo ko ziriji ɗi ñaawi min komi président ziriji ɗi 7e ko Cheikh Tidiane Haydara Kanel o dañi toɓɓe 464 tottambo lettre makko ko ceerno Ibrahima Thiam keɗodiren seeɗa Ahmadou Moussa Baal Wuro Sidi on ari 6e o dañi toɓɓe 466 tottambo lettre makko ceerno Abdallahi Diop keɗodiren Cheikh Tidiane Ly gollere ari 5e o dañi toɓɓe 512 garɗo 4e ko Bayyir Ba to Guédé village o dañi toɓɓe 515 ceerno Ousmane An to Cilogne kañum tottamo enveloppe makko garɗo 3e ko Abdoul Karim Ka Hoore Fonde o dañi toɓɓe 517 ceerno men ceerno Amadou Moukhtar tottamo lettre makko garɗo 12e o Mouhamadou Nazir Ba to Cilogne o dañi toɓɓe 519 tottamo lettre makko ko monsieur le maire Abou Moussa Ly Allah e ballal mum Allah e jinguere muɗum e dokke Allah e bawɗe Allah Aboubacry Cham ɗo e pete kanko ari premier o dañi toɓɓe 529 Aboubacry Cham tottamo lettre makko ko président Amadou Ly c'est président Amadou Ly tottamo lettre makko alhamdulillah rabbil alamin golle ɗe gasi dow jaam oɗon jarlo oɗon jaafo caggal nde ganduɗen holi nawɗo araray e dursitagol ɓuran édition 2023 mo Akili SA waɗi Amadou Ly président directeur général Akili SA arti e fayida ñalawma o no feewi eyyi ko ardi foof min calmintu dendagal musidɓe e wallidiɓe ɓe ganduɗa hen kañumen joguino golle ɗe saabu oɗo concours so gasi wona e gandal amen walla e bawal amen o gasi so gasi ko Allah ko waddi min e seerenɓe ɓe ganduɗa henne ene woni goƴe mumen daranade ko min jiiɗi daranade ko wonno sababu wadde oɗo musabaka noon mi haali ɗum anni o ko goto ko yidde gollande Fouta yidde waɗande Fuutankoɓe ko ganduɗa henne
enen fof eɗen mbawi goto fof boom ene wawi yiitade hen no mbirunomi ɗum nani ni somi wino mbaɗa ƴeewa safrude ɗom ko Fouta oɗo saaha joni taw mi jogaki lefol lam mi wawa ma woɗɓe cafrade ma woɗɓe mi safranani wasataɓe mi safrantaɓe ɓurata hewde kono hande mbaɗa sikki eko mbaɗɗen ɗo ko nafoore Fouta foof min beltima hen no fewi no ɗum yaari ni emin jetta Allah emin jetta dendagal almuɓe ɓe dendagal seeranɓe ɓe dendagal ɓe Allah waɗi keeɓi nadde e oɗo musabaqa vraiment min beltima hen no fewi ko yidde hirjinde janggoɓe ɓe almuɓe ɓe ko yidde wallude seeranɓe ɓe e koɓe jangguinta sukaɓe ko yidde wallude jignaɓe ɓe mi haali ɗum ala ko nandi min e dawrugol so wona woni politique so wona yidde ligganade leñol ngol somi haali ɗum yani halɓularen tan Sénégal na fof karande kono Allah waɗi ko min Foutankoɓe emin gandi place mo Alqouranul Karim jogui e nder Fouta ɗum noon min puɗɗorima ɗum ɗo henne eno mbimi ni so tawi aɗa yiiɗi fewnude leydi ndi saɗa yiiɗi ɓamtude leydi ndi koma ganda saɗa yiiɗi andude koma jangga ɗum noon somin jiiɗi darnude hunde walla mawninde jangde emin mbawno wadde ɗum e batte ɗo min ɓuuri yarude ɗo hen woni français mo min gandi o kono min mbaɗani ɗum min mbaɗi ko alquran o saabu emin ñaggi wonde ko limore ko e yimɓe ko janggata alquran ko ɓuuri hewde ko janggata français ko ɗum tagui min wadde oɗo hen musabaqa ala ko yahata so wona yidde hirjinde ala ko yahata so wona yidde findinde ala ko yahata so wona yidde yo yimɓeɓe ɓeeɗo wattude haqqille alquranul karim o yo seeranɓe ɓe yen mbebnan golle seeranɓe ɓe sukaɓe mbaɗa yakori so Allah jaaɓi caggal nde ɗum ɗo hen waɗa so fuɗɗama hollirede wasata ma wat ko ɗum jibini e nder duuɗe ɗe inchallahu taala caggal nde Amadou Ly président directeur Akili SA arti e fayida ñalawma o caggal ɗum président ziriji ɗi arti hen no feewi e luggiɗinade nafoore e wasiyaji édition ngaji payaɗi ɗi Akili SA jogori waddude e bandiraɓe gallahi ndeman pete mo ganduɗa ko président banggue juriji alhamdulillahi rabbil alamin min jetti Allah min jetti président Amadou Ly min jetti Allah min jetti ɓe o ardi ɓe caggal ɗum min jetti Allah min jetti kadi seereɓe ardi min e gueɗe ɗe nde o ƴetti ndeɗo ngal ɗo jaɓɓal nde o holliti min wonni min weltare no feewi on saaha kadi min beltinima jiknaɓe amen ardiɓe min nde wonno wonko neɗɗo wawa suusde en tant que a suusnaka nde o addi ɗum ɗo jiknaɓe ne jaadi hen seeranɓe ne jaadi hen donc ha wayi no wayni on saaha noon min dendi e formude gueɗe ɗe hunde foof noon dañat gardiɗo e nder almudagal ngal ɓe mbaɗi kammin won président on saaha golle ɗe juɓɓiri hono ni hen heddo noon hunde nde alay saago kala ko ari ko woni yimɓe koɗum ma dañ muskil seeɗa kono ɗum kadi ko hen jeeya ɗum kadi min beltima e komin jii hen ko ganduɗa ko jogono rewde lawol nde wonno hunde ko noon wayata ma rokkumin hakkille pour en cas hitande wonde no min mbawi fewnitor ɗum e alhamdulillah no mbiruɗa ni guila concours o fuɗɗi to banggue jangde mabɓe wonno min kulduno kono alhamdulillah ndeke ko wasnode waɗe ɗum ɗo formé tan kono guila président haali ɗum so Allah sukaɓe Allah ne hokkiɓe ndeke mbawa ko timmuka minen ma mbiyani eɓe bettimin e kaaro mbawa ko kadi min beltori gueɗel gonguel ene joguino leƴƴi goɗɗi malla diwnuji goɗɗi mbiyanno Foutankoɓe wonko ganduɗa wonko mbawa hayso kalane ɗemgal ene gasata golle kolliri saabu kala ko waɗannoɗo e leydi ndi heewaka yeyden Foutankoɓe ɗum ɗo min beltima e ɗum ɗo golle ɗe ko puɗɗi ko sukaɓe ɓe dañi hen caɗele seeɗa tan ko fate banggue defte jomumen balle e defte no janguiri ɗum kadi ene walla e ko wona ɗum ko jomumen balle e conseil ji moƴƴi surtout ɗum ɗo wona timde alwalta malla deftere walla e banggue hakkilantagal sa are yimɓe holno mbaɗirta e holno mbawirta waɗirde nde wonno ɗum kadi ko haqqille goto taw wona haqqille jangde eyyi ɗum kadi e cohli ɗum kamɓe sukaɓe kala kam koɗe organisé wasta wode hen ko ngakki ene waɗi ngakkande nani hen ɗum kam serata kala ko ɗo waɗa organisé eyyi donc noon waɗane ko ɓuuri hen musde seeɗa ko tan guure ɗe ɗe gona gonduɗe eɗe gonduɗe saabu commune aji fodde sappo e jeetati malla no fodde nogas te goto foof wonɗo ummoto kala ko wino ene waɗe hen noon timmi heddo no ardata ni kadi neɗɗo ko neɗɗo tan no foti neldiren ni ene yawa saaha ne leela ɗum noon woni koye téléphone ngaji woni koye réseau saaha no wayata ɗon tadi waɗi difficulté seeɗa mais ko heddi ko foof rewi lawol alhamdulillah won goɗɗum noon ko foti yewtude no président wini caggal ɗum ma waɗoy jonde min jewtide kala ko foti ɓuccede ko ganduɗa tako jonde yitere e yitere hunuko e hunuko mbasitomi seeramɓe tan ko tinnade ha ɓuuri koɓe tinnino ko saabu nde hunde fuɗɗoto nde ene jogui ɓe ganduɗa manqui arde hen nde wonno ko donki famde holno jogori yaaru nde wonno ko koɗum kisa alhamdulillah hebnoɓe arde hen ɓe wonko yiya hen ɗum sikki ma won waaju kamɓe arnoɓe hen ɓe eɓe keɓano ardiɓe foof emin ñaaguiɓe ndeɓe tinto jogade courage pour hitande wonde nde kadi mboɗo sikki oɗo première édition ma wonan yimɓe gandal seeɗa ɓe himme no jangguinir sukaɓe ne kadi ma jogo himme kadi e janggude nde saabu ko waɗa hen ko famɗani hayso ko ɗum gonga ni ɓuurano ɓuuri ɗum kono ko waɗa hen ko suka so rokkama hande temedere ujunere hande ma wonto heedi ɗum no feewi ɗum noon ko waɗa ko ɓuuri ɗum ɗon wawno waɗede hen
kono hunde fof fuɗɗorto ko jam jam. Ngel ɗon kawgel dursitagol Qur'an première édition taw waɗi ɗum ko Akili SA waɗa ko yeeso o teddungal Ceerno Ahmadou Tidiane Ba mo Madina Gounass. Diraɓe yeɓoɓe ayawo meɗen hono Windere TV en jahdino hono président meɗen président Amadou Ly kako woni directeur général mbo Akili kadi woni président parti biyeteɗo Yessala en marche en cakkatemo ha aseta hande o ɗo e a pete jeeri aɗa mboto dasa leydi mum woni wuuro Amadou Ly tigui woni ɗo gaynirɗen concours alquran al karim caggal majjum noon ɓe dañi hen weltare mawde en feewi ɗum waɗa ni petanaɓe weltare mawde bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe Windere TV ha yeesaka lawol.